Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka madame ala asuka ala problème asu no ngoppirno ɗum ala probléme Allah kay hoddirta asu joom galle ko ɓocconi hakkilo wona ko heewi no feewi so mam noddide Ceerno Mody nam futtinir guirma de ses ala ko woni kay eɗen de ko woni ayan Ceerno Mody mi anda ko puyndam gonduɗa mi anda ko kaadi gonduɗa mi anda ko bonnedagal gonduɗa kadi de komin kalta an kaldema hol goɗɗo mo kaldema so wona an ko woni Ceerno Mody an holto powɗa wiide wondene nenam ari ɗo e galle ala ko addi ɗum sona bonnude dewgalam ko ɗum nde holli nenam ko ɗum addata ɗum ɗo en nenam addani ɗum fuso dewgal gati nenam to ummi to ummaki to ne pusu fusoɓe kay e naññoɓe e jeltotoɓe woni onon ko ɗum anda e moɗon nde wonnoon bonɗo noon yiyata so wona bonɗo Ceerno Mody mboɗo molani ma Allah e rassiri muɗum anani kadi ja arret wa eyi mi haalantata mboɗo molani ma Allah e rassiri muɗum ay min sa dewɗo walla sa ɓurtuɗo walla sa dugula walla ka rambaj ka timta koye hoore ma sam woni anani mbimi yumma jogori bonnu dewgal ma eyi mi haalantata ni tan meeɗa darrade ni ay ko dokkumami ko heewi joni ko arfiyam dokkumami ko heewi joni arfiyam eyi mi haalanta tan ala arfiyam hakkude ma e nenam ala colok ala muttu ala haydara min den waɗan so coro tawi ɗe bonanede kanta ɗum koyema kono nenam mi hokkanima ha yittere wottere nana nenam ala haala ɗum mi haalnanmo gonga de mi haalanta de mi haalnanmo gonga eyi mi haalnima tan hakkunde ma e Abou Thiam meeɗa wadde cokor gila yumma ari ɗo hakkunde fuɗɗi wadde cokor anani yumma yo ya galle makko jooɗo o woppma ndeseɗa ko woni yumma wi jottoɗo ha mawlud ɗum wawa wonde joom galle welaka kay so ɓooye bonnat dewgal ma jottoro ni tan so noppi mawni jomum heewi wonde ko saytani heewi wonde ko dañɗo pone an no mbaɗani ni no mbaɗa min Ceerno Mody min mi sikkano an ko ni mbaɗa an wona neɗɗa wona bandu te hakkude men ko ma réglé ha régle so wona ɗum kala ko dañɗa hen paama ko an an aɗa reewi ha mayɗa an aɗa gonduɗaɗa so nawi biɗaɗa yaade naata e nenam mi hokkanima hay ɗum aɗa naata e nenam ko woni yow subhanallah ko woni ko ma andu ko woni ko Ah. ma andu Ceerno Mody holto fawi wondene ene ara ɗo enen wiya nenam ala ko addi ɗum ɗo ene sona fusde dewgalam Eyi. nenam ko ɗum itti ɗum to woni to Oyi. o wi nenam ala ko addi ɗum ɗo ene sona fusde dewgalam kanko nenam so ari ɗo walla so arani ɗo holko wondimo e nenam ni saaha fof wiide nenam ari ko fusde dewgalam nenam ko ɗum addi ɗum ɗo en mbiɗa molani ma Allah rasiru mum noon ay sa wawa reglude min ala ko dokkumi reglude Khadija welani ha welani o haali gonga eyi Allah kadi sennumo o haali ko gonga ɗum woni hen haala ma welani ha welande andi ko mbiyata ko gonga welani gonga no muusi ne hamni ne metti piya ko loojol kuude piyaɗo fof moddat o haali gonga Allah ne seedi o haali gonga yumma kay yumma min dokkuɗum ɗo ko 7 jours balɗe jeeɗiɗi balɗe jeeɗiɗo joni nanmi komi haala lese e mawlude ɗo tawremi ɗo noon o watta ɗo salli yen yaylade salli yen yayla ala harmeji makko sappo e jeeɗiɗi yo wawi yo hoot ellen nanɗo galle o watte mawlud galle o wattake mawlud wona ko ɗum woni haala ma ay ɗe balɗe jeeɗiɗi ɗe ceŋoɗa ma senktoɗe nenam noon koko weli ɗum wona ko mawlude tan o haalani tan e mawlude mi hokkima man falmo hen joni 2 jours 3 mawlude tan o haalani hen taw noon ko ɗum mbiɗa a wawa reglude mo a wawa hattademo e ko woni ko an ko minema eɓano haali gonga an maslodir ka tottetere dépasse Abou Thiam so jaggi poos makko ane yumma fo on tampat maslodir gonga welande yo yumma hoot wiyano waɗɗo mawlud wona ɗum haalta e esiraɓe joni an a rukkira de a para jiɗa balɗe jeeɗiɗi o yiɗi ko faytade noon o faytotako ɗo ɗo wona ɗo o faytɗa ko ɗo Allah ne seedi tawno comitare ndi
a majjani ko hufnete ko an kay joni noon so Allah jaɓi ɗe balɗe kay ala ko ɓuure mayonnaise ɓuuray beurre ay gasi so wone sundu gasi coupe courant o gasi nguleyki warambo o yalta boowal gasi robinet o sokat ɗum jogaɗa caabi gasi o ko nemo adde ɗum ɗo ho natal mo loto mi soka coka robinet o so tampi tan o hootat ni ngel lo mairie mi anda ko waɗa ɗo guiɗɗel ha joni Seyid mi ar joni an asu yanno digam ko gonga aɗa selli kam wallahi mboɗo selli moɗon e koor alhamdulillah bisimilla maɗa e gillani koni tan min jooɗaki gonga kay e guleki aɗa tampen noon min de ko min noddunoma wallahi kadi ko jaam noddirmami yidde wajadema Saydou sikku min mi anda ko dogata e galle he saabu pular wi mawɗo lelo yiya suka so ngabbi dow huɓe sontako wadde won ko heewi nan ɗo e galle he mbeɗa sikki tan min ɓuuri on andude min ɓuuri on laaɓede ko heddi noon aduna ko tinnare woni hen tinnoɗa hakkude ma e joom surma on nde tawno joom surma omo yinma omo horsinma omo teddinma omo hormima ɗum noon wona hunde wemde so tawi a dañi joom surma ne waynone ma moƴƴi annene ko tinnoɗa potta punta so Allah hay goto mon ala caɗele kono noon wonko woni less gurtu o nana heewa ɗum noon mboɗo yiɗi tinnoɗon guitton ɗum kadi e koye mon a jarama neɗɗo ni tan won bandum kadi wi alhamdulillahi rabbil alamin caggal an Allah addima ganduɗa ko fewnude ganduɗa ko ñodde sino o koɗo Allah min dañño minen galla min deeƴan yimɓe kadi bisimilla ma min kaɓanima faati hakkude astu meeɗa wadde caɗele astu ko debbo gandanɗomi debbo kadi cuurɗomi debbo jinnoɗomi hande noon sa yi ɗum wayni hokko natte astu aɗa andi neɗɗo noon so nattama ɓuuri mbaɗode bunti ceerno Mody guila naati gallamen o wi kam jaɓɓimi ɗum mbimom ceerno koɗo de jaɓɓama liggo duuso kono ceerno liggaki duuso ceerno aɗa fusde min astu ceerno guila yiiti o mo yadata lahal yiiti ɓeɗe mum woni Abou Thiam guila nemi no dañi jaam astu nana change astu nana meeɗa darade wullade am astu nana watti darade wullade am ɗum noon min nani waju ma fof kono minen caɗele amen fof ko ceerno Mody caggal mo yaade Abou Bela ɓende ko Mody Thiam min mbi bisimilla ma annene golle Abou Thiam mbaɗat ɗe fof min nani ko noon tan kadi muñal mbiɗa e muñni mami muñ tigi muñ mami muñ sallah o lamdo jaaɓi mami muñ ay ceerno Mody wona to monto tan no fusi ceerno Mody ko ga amen gaadude min hande ko ceerno Mody haɗimi jonde darde min hande ko ceerno Mody woni tampinɗen hande rewi haɗo gonmi ɗo mi suusa lelade sal he somi lelima e sal he Abou Thiam ara dartoro gotal ene yana yam wona fetadema on jamma ko ceerno Mody haalani Abou Thiam aɗa nder sal leeli noon o waɗata min ceerno Mody wawi ko ɓuuri konko haalnima o wi ese nan leeli nder sal ummin ɗum mi wawi ko ɓuuri ɗum mi wawi cuuni wawi ca ko refti hen ko ɓuuri bonde mi naata nder sal mboɗo yeeɓa télé o yaha kuppo yaha compteur makko mi naata tarode mboɗo loto o kuppo compteur robinet bonande foof e faaɗo norede kala mi yiiɗo e oɗo galle kono noon ko wonki ɓinguelam guel tan ƴeewal ko ɓinguelam guel addimi ɗo ko kañum teddinmi ɗum noon annene oto rew ko ceerno Mody oto wonde Abou Thiam ko yahata hankkadi kamɓe ko mbiɗa coalition ko coalition taƴam ende magal ko ɗum ɓe jogui ɗo kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo ko ɗum woni koɓe mbaddata kadi woto Allah hebbino hono mabɓe en par ce que hono mabɓe en so keewi ɗo tan galleji fof ko pusata ceerno Mody kay yo Allah gaddunoɗo ɗum o yo wallu en ronto ɗum nawdo guidnani ko an padannomi ko jam ko jam wona jam ceerno Mody ay o galle mo jiiɗa ɗiɗo galleji ɗiɗi ene wayno kodi kuuru kay mi yi ɗum ay mino e joom suudu Abou Thiam himɓe wuro ngo mbiyata min komin funeɓe
hay ndiyam meeɗa sorde hakkunde men ceerno Mody an ko wondima e bone galle janando kam nulaɗo min ene mi haalanma ceerno Mody ayi mi haalanma ay ɗiɗo galleji ɗiɗi tawɗa ko ɗi ndendi ɗi goni galle goto ay mine kadi yeehi ha wuro ngo ne wiye komin funeɓe ndiyam meeɗa sorde hakkunde men hay jeddi min meeɗa waddude te yummakko ɓeɗe nangiri ɗum comme no jinnaɗam min noon ka banam gorko mi yiɗa ko waddi en mi yiɗa ko rendiɗi en probléme galle jananɗo yaltu hen wona haaju ma wona an foti lijjidde ko woni galle Abou Thiam ɗum wodananima a faami min ko Abou te an ko mbiyata yohot ko an est ce que Seydou Ba wima yahot ko Seydou Ba wiyata kam ko ɓuuri bonde Seydou Ba kono Seydou wiyanima yahot ɓooyi kam wiide yahot a wiyata nanani Seydou Ba ne suusi wiide yahot ko ɗum o honne wimami hay sa hohimo ñama ho suusa wiide yahot ayi asu min Abou Thiam ko neɗɗam ko Allah waddi men gila garmi ɗo o jooɗimi jooɗiɗa o wi kam kala ko jiɗɗa fof haalnam mam holle wuro ngo caɗele makko noon so yeehi ha o ala hen mo miiji sona min o haalni kam min mi yettina ɗum te min yummum kadi de ko mbimum ko bonani caggal joom galle nattiyide gona e galle makko hot yo hot ɗum ne wodanma hoto bonnude ɗum wodananima noon an mbaɗa ganduɗa Abou Thiam an mbaɗa ganduɗa Abou Thiam an wona ko hikka ma go horde Fouta mbaɗa ganduɗa Abou Thiam ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo moƴƴo kono an holto ganduɗa Abou Thiam wona ɗo ganduɗa Abou Thiam ha kanko probléme galle makko ko gorko mawɗo kelifade ko an nelat yo lijiran hoore mo galle makko o ronku so yiyanimo mo nelat o ronku yo lijiran hoore makko ceerno Mody ayi sa yiiɗa mbadden a yiiɗa mi tikkanma ar yalte probléme galle jananɗo a yummum kadijo o mo jiiɗa aɗa wiya e aɗa fusde ko dewgal ɓiyum o hay mo yiiɗum nandi ko yummiraɗo moƴƴo ko yummiraɗo jokkowo endam komin boni mi wiyani ka bonɗo mi wiyanimo noon wimami ko neɗɗo moƴƴo ko jokkowo endam ɗo ñanden kihiɗe nde o noddiɗo ɓiyiho omo waajo ɗum o noddaram saabu o waɗimi comme no komi ɓiyiho omo waajo kam o wi kam onon ɗiɗo fof muñe mo muñani cuurki heɓata ƴulɓe neɗɗo ko ma muñe jogo muñal aduna biyowomo noon ya feewe e galle ma on ko giɗo ma mono walluma noon e puccel mawno derel so gubbal dawi wallatama e coggu ɗum wona haaju ma heɗo tan mi haalama ɗum wona haaju ma mi wiyanima ya hoto min mi wiyanima noon no mbiɗa kay mi wiyanima noon aɗa ɗo jooɗi aɗa ñaama aɗa yara hay goto wiyanima haydara min ñammini hooram de min ñammini hooram de ko garmi koye joni dépasse am ñamata te dépasse o ko tawi nattumami tottuɗami hotomi tottuma dépasse min wi ora tottam saabu ka banam gorko ko ñammi fo ñama somi ñami gosi ñama gosi somi ñami maaro ñama maaro somi yari ruy yara ruy a faami min oɗo Seydou ala ko suusi wiidema hay so hohama kaani so mbeɗa jooɗi o suusa wiidema haydara Seydou joɗaki ɗo wi wona faami min ɗum mi nanani ɗum a fonno habde makko noon a faami gila nden a yi jimi Seydou a yi gila nden joddimi e Seydou ha min Seydou kala ko wima Moussat kam a yi gila nde mbeɗa dari guɗam mbeɗa wadda e muɗum aɗa yalte probléme galle janande de wona ko ɗum mettuma mami yaltu hen yalte probléme galle janande ala probléme ɗum tan mbawmi wiide mami yaltu hen way hakkude me Abou Thiam kam hay goto wawa ɗum bonnude mi wiyani hakkude ma Abou Thiam nango Abou Thiam juuɗe temedere mais probléme galle makko so wiya lijjitanam wi lijjitan hoorema kanko resi debbo makko sa wi kam ñamde yardu ala a faami arani Dakar sa ari Dakar ma ñam ma yar sa ari Dakar ma ñam ma yar min non ɗo tan ko ya yalta min mbaɗa wawi ñamminde hooram de min ko nanmi ko ɗo e joni mi ñamani hamburgeur wimi tan ko ya yalta probléme galle janam